ende nyalandi radio television fulbe notor tonde kautal fulagu jagande nyede aset nogas janvier itani 2024 e Dakar lamurgu lidi Senegal ciagal ndibe cubi te dinirde den nyalandi elage abdullah wolle ndjayi sabu teskade darnde golle on gorkajo jetti ni te dungal ngari ngibi badanimo kanko elage abdullah wolle ndjayi e juude elage abu ndjayi kolaado makko ko ngam teddinde mo kanko cubi do nyantude rendo go ngal ti dungal mongal ngal o wadani be ko adi nyalande de be gaddi ngi ngari payu dingi ngam wona sede ngal teddungal dum woni saha mawdo e foundation cerno wolle ndjayi e lomto gol elage abu ndjayi hollirbe hen bella mo mun jogi alhaji abdullahi wolle ko kam woni teddiniraado gadano e de nyalande kawtal pulagu ko teddudo yeta teddungal rutudum fulbe teddini wolle e wondibe mum